weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jewol to teccana to awoynata to jingue jeeri to jeeriyela tumbere to mareysa to lojolo to mareysa to lobbudo barogala to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallay to sinthiane diakiri to agrissa to ɓoggel ceeli ko on takkusan juula ha to galle babaɓe dikse ba gorgolo ha to galle kan hanɓe galle sisiɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Hanana Wul Sidi kañum woni ministre de la défense nationale mo leydi Mauritanie tawi e jillu makko to Bruxelles lamorgo leydi Belgique to leydi Sénégal Kolda e ko taari ɗum kala teskama heeɓi jamma hanki o ƴiwonde mum gattamare baade tuɓi toon ha leydi leppi to leydi Mali biteɗo Boubacar Touré ko chargé de mission à la primature ko goto kadi e mawɓe tambiɓe catala bitegal M5 RFP on nanggama ñalawma hanki o to leydi Côte d'Ivoire RHDP ko landa laamu kam ɓe kolliri tigui wonde Alassane Dramani Ouattara kañum woni candidat mabɓe moɓe cuuɓi e sumgoji tijjari en 2025 so ɗum laatima noon ko ngolɗo waɗata 4e mandat Alassane Dramani Ouattara to leydi Nigéria toon ko pelle joguitiɓe mbaɗi jangu mumen e nder wuuro o to ɓe jooɓima pittali yimɓe jeetato ɓe jaadi fodde temedere capanɗe joyo sagata kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men a joolam jaɓeri men jaaha to leydi Belgique to leydi Palestine to leydi Inde bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. ɓatake jam gondaɗo hono Hammadi Samba Boubou Diallo e Demba Samba Boubou Diallo ko sukaɓe duttiɗo Hammadi Kumba ko banduma gorko duttiɗo hono Demba Bambi Diallo ko miñuma duttiɗo Samba Segela Amadou Bari ko joom wuro Teccan ko kañumne ko miñuma duttiɗo hono biyeteɗo Samba Ousmane Diallo ko miñuma duttiɗo Abou Samba Mulle Diallo to Ponte Noir jettinde ɗo wulango eɓe denta kamɓe kala eɓe ngullo eɓe pecca sunare e dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala ɓe ɓokki jawe ɓe sara kourou ɓe mboloyela ɓe dolola jawɓe ɓe dolola jawɓe ɓe aali wuure keeɗele Teccane e ko taari ɗum kala ɓe Mauritanie eɓe Sénégal kala eɓe ngullo ɗumena ustare biyetenoɗo Sala Bambi noon o yalti aduna koto Matam o wira talata hande o wira toon to wiyete mboloyela dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique eɗen mbitande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adunde jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga ko ganɗo bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwala danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ne jiiɗa cirola wonduɓe kista fibrom dogam sita wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guttoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal ɓe seydineji mbahditi koye mumen. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude balɗe tati on certata taw a wiwen. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra dendagal rafiji gorago kala ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala.
e on fanno mo jogii leɗɗe muuɗeteeɗe wiyetee ko muuɗa meɗen meeɗi moosa e leɗɗe goɗɗe urete sa urima ɗum joni joni jiiɗɗa hoore ma hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne yawrani ɓeena ƴeewoɓe ɓayre ƴeewoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche e ɗanniyankoɓe ƴeewoɓe kayitaji kala so tawi a jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawi hakkude robine 4 e robine 5 so ari hay tema gara citerna so tawi a noddimo e oɗo numéro ma immo hano hannirta ni mbatta ko 46 94 21 91 walla tawi jiɗɗa haalde makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko to Dakar ne golla hano hannirta ni ne tawi toon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene jogui base ne tawi to lappolpolal dande maayo to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde e makko mbaɗata ko numéro 77 537 79 28 nototo ma ko biteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɗo oɗo sahajum Dagana Mauritanie ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko ceerno Amadou Samba Demba Hammadi Ngari ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa Amadou Samba Demba Hammadi Ngari ko labɗo reedu malaɗo wune kumpitiɗo golle mum hano hannirta ni ceerno Amadou Samba Demba Hammadi Ngari pullo joom dalilu dado worɓe koolo feŋa looɗe worɓe looto nodda Allah jaabo Amadou Samba Demba ko laaɓaɗo longal to banggue jawdi to banggue ɓayre yimɓe ha tintunan ɓen waɗoɓe dawrugol e ɓen commerçant ji kala ceerno Amadou Samba Demba Hammadi ina yawrani ɓen ƴeewoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe visa ji e dendagal ɓen ɓe arsigaji men cippi weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji wonduɓe humre kala sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah Amadou Samba Demba Hammadi ina safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola wonduɓe kiste fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala Amadou Samba Demba ina yawrani ɓen worɓe wonduɓe rafiji goragu yawɓe yitade koye men usoraɓe goragu e jippiɓe leece kala Amadou Samba Demba Hammadi Ngari ina tawe oɗo saaha joni nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Big Market lawol faade no Wadibo numéro makko téléphone mbatta ko 20 10 30 95 walla mbaɗa 49 73 82 85 ceerno Amadou Samba Demba Hammadi ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pular noon ne wiya ala to yano arti to wonno ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cuurelo ko wayno kista fibram dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe sa ƴetti leɗɗe makko dendagal rafiji gonnoɗi nder reedu maɗa taw ko ɗi ponnoɗa oppirede yaltata ha laaɓa ɗon e ɗon ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu jippiɓe e leece e yawɓe yitade koye mumen kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiiɗɗa hoorema hano hannirta ni
ceerno Djiby Sy ne jogii pegge e usula pewnaade bawɗinelde ɗe kala leydi e kala continent ɓeydooje arsigaji pirtoji dabruji haa soro ladde ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe e fannuji tati heen fannu gooto so a ƴetti ɗum fodde 13 rafine yalta e ma haa laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta e ma haa laaɓa fannu tataɓo so a ƴetti ɗum fodde 100 rafine yalta e ma haa laaɓa ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓernde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere e uguya so tawi ko leydi Sénégal dendagal ko taari ɗum kala ko temedde nayyi CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kala jiɗɗo waɗanede listihara koye on numéro mbatta haalis ma no hannirta ni mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko banggue ceerno Djiby Sy appel makko téléphone e numéro makko WhatsApp kala mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy noon ene safra dendagal rafiji ceerno Djiby Sy rafi mbawɗa wonde kala omo wemnani wonande banggue safruji so tawi ko CFA ko ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi noon ko ganduɗa hoorema ko wontateɓe nder leydi Mauritanie ko kalis uguya ko ujunnaji jeegom sa waɗi ujunnaji jeegom CFA ceerno Djiby Sy safruma ha mbiya wen ceerno Djiby Sy so yennama ka miskino safruma taw hay mbuɗo yoɓani ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni to kay hayɗi lamorgol gorgol so tawi kay ari ha hayɗi to leegal bitegal kebbe sara école kesɓe mo leegal kebbe e nder galle biteɗo Aliou Mata lawol faade Likseyba mayi ceerno Djiby Sy hano hannirta ni kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy mbiɗen numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 base makko to Nouakchott noon ko 32 62 04 99 nototo ma ko ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawisɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique
Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ɗe gone talata nogase jeetati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayya habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiru en gardidi kabruji men koto leydi mauritanie pudorɗen hannen wulsidi kañum woni ministre de la défense nationale mo leydi mauritanie o ummima nokcot altine hankino gasi jeeɗiɗi duujal o yaabini to Bruxelles kañum woni lamorgo leydi Belgique nayumo to noon ko tawtoriyede batu taw ko tawtoriyede batu biyeteɗo taw ko batu biyeteɗo from Choumama pour la sécurité et la défense ngam nguna batu noon joɗoto tigui ko ñande nogas jeetati woni ñalawma hanki hande o e nogas e jeenayyi e ñalawma janggo o e nduɗo lewru ndu gonɗen o yaada o yeehi o yahani goto noon omo yaade seti timmuɗo e nder ɓen ene tawe hen colonel Sidi Ahmed Khayr kañum woni directeur de l'aide à la réhabilitation et à la réinsertion wondude e colonel Sidi Mohamed Hammadi on ko kañum woni directeur des relations extérieures wondude e colonel Chadi Mankoussouba on ko directeur du bureau de coordination au ministère de la défense nationale ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoore jagoɗo leydi Mauritanie Mohamed Bilal Messoud o ɓayyini hanki sifande den sifande ɗiɗi ɗen sifande woni des arrêtés ina arrêté non ko hollide tigi nomination hen arrêté goto ko hollide kay nomination secrétaire général woni observatoire national de surveillance observatoire national de surveillance des élections woni kolal kubal wondude e nomination ngaji conseiller ji tati cetalngal ko biyeteɗo Mohamed Vala Wul Youssef Abdel Kavi ko kañum tigi suba noma secrétaire général woni kolal kubal observatoire national des élections ko ɓeɗo tati noon goni suɓaɓe mbaɗa conseiller ji hen goto wiyete ko Ekebru Ahmed Mohamed on ko conseiller chargé des affaires juridiques wondude Mohamed Val Oumeyri Bey on ko conseiller chargé de communication tatabo o noon so tawi ko tatabo wiyete ko Sidi Ahmed Tayyib Ibrahima on ko conseiller chargé de la formation ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati tigui e kotki woni ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire o holliri tigui wonde o rokki yamirore service aji de contrôle urbain yo kel woni tigui démolition dendagal mahatiri e kotkima hande kay e nder espace public woni tigui e jeeyi taw ko jeeyiji dendaɗi woni tigui nokkuji laamu e jeeyiji dendaɗi kala ko gila altine noon e nder hello makko Facebook o waɗi oɗon déclaration o holliri kadi wonde kay e kala saaha aroɓe kay o holliri e nayeɓe hewɓe mbawi tigui arde ñagade kay walla yidde yewtodirde e ɓen taw ko service aji halfinaɓe on ɗen golle beele kayne mbasa ittude ko fati tillisaji ha faade dow espace public kono noon o holliri ɗum ɗon latota ko o holliri kadi hay goto fotani made tawi alda e autorisation o tawi kadi autorisation basɗo autorisation noon tawa kadi ko kayitaji timmuɗi hollirde tigui wonde boowal ngal ko kayitaji celliɗi wonde ko an jeeya ngal ɗon boowal o erima kadi Mauritannaɓe kala nde dartinta maade walla tigui wadde caaleje tillisaji e nder bayaluji walla e booli ko noon kadi o jertini kay ɓen e kala saaha tawi kadi ko aroɓe kala saaha kay so mahoɓe galleji tawa cogani ɓe kaɓani kayitaji taw ko kayitaji mumen timmuɗi woni tawa ngala kayitaji celluɗi ko wiyete permis d'occupé walla document de propriété kala noon taw kala noon kala mo taraki ɗum o holliri wonata janji mum tigui ko yesso tribunal uji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yimɓe hewɓe jeeyaɓe e leydi jeeyaɓe e leyɗe taw ko leyɗele ceertuɗe tigui dilloɓe e fannu taw ko fannu haɓade brosse sida ɓe pottiti e nder Nouakchott lamorgo leydi gendi Mauritanie taw noon ko ɓen ummiɓe leyɗele e nder dongre Afrique
e noon ɓe potitala ngal noon wonno tigi ko gila ñande nogas e nayyi ha nogas e jeegom lewru mai dujal gonɗen ɗum ko organisation mauritanien noon biyeteɗo SOS pr éducateur ko kañumen ndendini kay les acteurs taw ko dariɓe haɓade oɗo boroso biyeteɗo VIH sida ummoriɓe kay e nder sappo e goho leydi taw ko leyɗele tawateɗe e nder dongre afrique kamɓe kala ɓe potti e nder nakcata lamorgo leydi Mauritanie ɓe jewtidi ko heewi noon ko feeti kay ko faati e peeje kay poɗɗe ƴettede ha rafi ha tigi haɓe mbawa haɓade rafi o rafade rafi o hano hannirta ni e ƴettude kadi en charge taw ko ɓeena wonduɓe oɗon brosse biteɗo VIH sida ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hendu mawdu no fewi woɗeru coyi yadudu tigi taw ko wandu poussiére ha heewi kañum tigi woni ko yilli yoga e guure tawateɗe e nder commune Moleh Jerat e nder Mokata mo Tuila région de Hoddela Garbi koɗanɗe kewɗe noon teskama jirguitima toon ko wayno sengueje kewɗe jaadi tigui e hendu hay goto mayani hen kono matériel kewɗo kam tilfima hen Mohamed Wula Tolba kañum woni député Tuila o waɗi erago noon ko erago détresse faade laamu ngu kay beele laamu ngu ene wawa fabade ko ɓuuri yawde e yaccade ɓeɗon taw ko jeeyaɓe hen ɓe koɗanɗe mumen keeli toon walla ɓe koɗanɗe mumen jani ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal noon en jakora tan ɓoyata ma juma afe e nder galle lamorgo ngo Sénégal woni to palais présidentiel to koye PFW gona miijo kay laamu kessu ngu woni eɗo saaha en tout cas ko miijo ngo yidde ko miijo e yidde hono ministre conseiller et directeur des moyens généraux à la présidence biyeteɗo Cheikh Oumar Diagne o wi noon o yewtidi ɗum e hoorejo leydi kesso hono président Bassirou Diomaye Faye o wi ɗum noon yidde mabɓe kay ko kala waktu jonɗo yato kay erango enen nane e nder palais présidentiel to beele kay ko gollotoɗoɓe foof ene mbawa siftorde waktu yoni kañumen foof kadi mbawa pude ko liggotno jaaha kay juulede jama waktuji joyɗi kala ha timma o holliri kadi yidde mabɓe kadi ko on jama so waɗama taw ko juma e kala saaha aljuma ene wawa juulede toon beele hoorejo leydi e hoore mum ene wawa kala saaha arde julde toon juma heɗo khutba beele tigui ne anda gonka e caɗele e anda kadi darde hoorejo leydi foti darade gam tigui faadi e ɓesgu muɗum ko ɗum woni miijo mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande aseta ɓennuɗo ɗo o to leegal bitegal Kermessa Dakar to ko policier goto gollotoɗo to ministére de l'intérieur kañum tigui yaltini pistolet mum o felli ouvrier goto gollotonoɗo e canalisation tawi ko canal uji pewniteɗi oɗo saaha joni ko fati kaya e ndiyam toɓoji haɓade kay yolayru e nder Dakar policier noon inde makko suumi tigui koye ɗeɗo alkulal a o yettete Diobam o yara duuɓi 40 o felli nena nde waɗi kay nde o felli nde noon waɗi gañiɗo neɗɗo goto gañima hen yimɓe leegal ngal noon hewɓe koliri metti mumen jalti tigui mbima ɗacce jobbo fittanu makko omo woni e nder oto makko ɓe ƴetti ko kaaƴe ɓe beddi e oto o ɓe keeli oto no feewi kanko policier o noon baɗɗo ngal ɗon baɗal tigui teskama ko gendarmerie kañum faabimo ɗon so ɗum ala yimɓeɓe mbiɗo ko ma ɗacce mbaramo ɓe nayimo noon to brigade de Kermesse en e mbaadi enquête ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñawore ba jakite e imam Cheikh Tijane Dawo ko inde mumen e ɓeɗo ɗiɗo noon hono imam Cheikh Tijane Dawo kañum e ba jakite ko inde mabɓe jardete café Touba kañum kadi woni ko yardete attaye e nder boli leydi Sénégal kala ha tengti noon e Dakar ɓe darima hanki yesso juge de tribunal des grandes instances de Dakar ɓe tuma noon ko haalde ko wodani takkude e haalde ko boni faade e gardiɗo leydi oɗo saaha kala noon koɓe oɗo saaha kala noon ko kaso ɓe mbalata ko toon ɓe tawate avocat ji mabɓe noon ɗaɓɓino yoɓe goppite e mbadi liberté provisoire ɓe mbawa yaade e galleji mabɓe kala nde ñaworo yontiɓe nodde woni liberté provisoire kono noon nden ɗaɓɓade jaɓaka kamɓe noon koɓe tuma ko faade kay koɓe tuma ko noon ko fawde kay Ousmane Sonko koɓe tuma ko noon kamɓe koɓe tuma noon
ko fayino ko ya Ousmane Sonko non avocat ji mabbe koliri tigi wonde Ousmane Sonko wana kanyum woni chef d'état ko kanyum woni tenko gardido landa dawrugol e koliri non be nangi edo ala ko nangira so wana tan bele heddibe ene be yo cukko woni yo dejjum tribunal o non ruttiti nodditi nyaawore nde ko nyande tati lewru juin daratodu 2024 ko nden be gandata holko fawa e dow mabbe ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Doro Gueye ko jomgal woni homme d'affaires Sénégal najo ko kanko woni président directeur général société biteɗo sim Traslogo Charles o wiyama teb altine hankino gasi jeeɗiɗi lewru dujala hitande ujunnaji ɗiɗi e no gas e nayya o nanga noon koye nder casino hôtel biteɗo hôtel Terrou-Bi ko gendarmerie noon ɓe section de recherche kañum en nangimo ko baɗaɗo noon ko baɗanoɗo plainte tawa plainte o koko fati escroquerie woni tigi wolmo funtuno o ñaami haalis mum holno kay holno no ñaami haalis mum tawa kadi ko haalis kewɗo no feewi taw haalis kewɗo no feewi o wino noon ko fati noon escroquerie noon koko fati jeygol boowal walla jeygol leydi tawa kadi ndeɗon sifande ko ñamani on ko 1 milliard woni milliard ene fawi temedde 2 millions tawa ko France CFA ko nando makko noon woni homme d'affaires goddo tawi ko kanyuma woni kanyumne président directeur général société biteɗo Siraji financial holding biteɗo on wiye Zakilu so ko kanyuma tigi woni portedomo plainte o wi noon ko on yeynomo ko boowal to aéroport international Léopold Sédar Senghor ngala Dakar e nder enquête noon tawama tigi e trace uji makko chèque on chèque non ene waɗi 1 milliard 200 millions hono tigi ko on haalis mo wi tawa kadi ko sifande on ko fate jeegol ngal ɗon boowal oɗo saha joni mo tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gasani tawa ha laaɓi kono teskama ɗum ustima no feewi e ɗum yatira ɓaawo hano hannirtini nder leydi Sénégal ɗum holko woni oɗo mboroso biteɗo VIS sida Sénégal winditino adan ko ujunnaji joyya kala hitande ko famdi kala ujunnaji 5000 ka wondoɓe e rafi hono oɗo VIS sida e oɗo saha joni noon teskama arti ha kala hitande ko winditto ko temedde jeenayo tan ka kala hitande ko ɓurata temedde jeenayo fiɗaɓe oɗon mboroso biteɗo VIS sida wona konguɗam noon ko konguɗi professeur biteɗo Cheikh Douti Diané Ndour kañum woni chef catal halfinaɓe ko fate haɓade sida e nder leydi Sénégal e rafiji biteɗo IST woni maladie sexuellement transmissible ɗum noon taw kadi ko ministère o liggoto koto ministère de la santé et de l'action sociale o haali ɗum noon ko altine hanki o to salino tawe e nder Mbour ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyata ha to Kolda hono mbiruɗen gardidi kabaruji men Kolda heeɓi tigui ƴiwonde mum arwininde woni ŋattamare mum ɗum ko jamma altine hankino gasi jeeɗiɗi lewru dujal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi nayya ndungu fuɗɗima fuɗɗori Sénégal hitande hikka nde koto Fuladu Kolda noon e ko taari ɗum kala heeɓi tigui ƴiwonde fayidinde no feewi ƴiwonde nde fuɗɗi tigui ko caggal futuru ko nden tigui hende woni ha 22 heures woni 10 heures jamma e oɗo saha noon Kolda naɓe e ko takki ɗum kala e oɗo saha nana bellan tigui jaale mumen ena bella jasiji mumen gam heblanade faade guese mumen eɗen ñaago Allah tan ya taw ko ɗum belɗam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Mbacké jokkodiral hakkude leydi Allemagne e diwlo Mbacké e diwan Diourbel kala wona tigui hande fuɗɗi saabu kay en 1962 woni hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi ɓe puɗɗino tigui ɓe pawino toon tuufere taw ko tuufere arwenide mahgol hôpital ona hôpital noon uddita tigui ko ñande nogas e jeegom lewru mai hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom woni 1966 ona hôpital woni innirteɗo hôpital Henri Lukɓe joni kadi laamu leydi Allemagne arti toon
e mbadi taw ko partenariat yidde kay avde toon taw ko centre de formation professionnel woni tigi nokku kebloɗo taw ko yimɓe joom métier en mbawa tigi heblede toon heblo moƴƴo no feewi lancement ko fati puɗɗogol ɗen golle ko altine hankino gas jiiɗiɗi lewru mai hitande junnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum waɗi tawi ko ambassadeur leydi Allemagne joɗiniɗo Allemagne to leydi Sénégal ari fawde nde ɗon tuufere arwenide ma gola oɗon centre o arani goto noon o mardi e jagogal kalfinaɗo ko fati formation professionnel hono biteɗo jekka sare ko kañum ni ardi cérémonie o e tawtorede maire mo Mbacké hono Gallo Ba eɓe kolliri noon eɓe anniyi kadi avde centre ji kewɗi ba goɗɗi ɗi woni centre goɗɗo eɓe anniyi avde ɗum to Ziguinchor e to Kolda hono oɗon fannu maɓe mbaɗ ɗum toon so tawi kay oɗon centre gasi jaru golle ɗiɗo centre uji tati noon ɗeɓe anniyi wadde taw ko leydi Allemagne anniyi wadde ɗum ene qime ha 35 millions taw ko halis euro so weccitama e CFA hawrata ko nogas ɗiɗi piccal 6 milliards taw ko franc CFA e tigui e wondude tawa ene wondi e équipement mum woni kaɓɓirɗe mum ha timma ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Medina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehil men hono Amadou Samba Lo assalamu aleykum warahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi sammini denndangal bandiraɓe hettitoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Haali Abouba kabruji men ɗo e nder wuttotongo Madina Gounass takaji ɗi emin jokkiyade Haali Abouba ha yewɗo saaha mo kalten ɗe naati e nder leydi Guinée Bissau nokkoni e paƴama kala hitande daka en waɗa fuɗɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho 2011 taw kudri ko ceerno haalji men Diallo Diamati Diagne Ba haali to tedi Madina Gounass giloɗen daka en waɗa noon oɗo asirde jawtuno daka o hirdama bandiraɓe heɓe tawtorama kono kadi sakama oɗo talata mo kalten Haali Abouba bandiraɓe julɓe kala nottirima Guinée Bissau kala hay Sénégal naɓe kala nottirima daka o keeɓi weltare mawde kanko ceernajo o ceen Siraji Thiam mo ceen Bachir Thiam e yamro ceerno kaliya kanko waɗata daka o en heewi so daka o sakima Haali Abouba ceerno jamiram yo jillitiram jokkirdam e nder leydi Guinée Bissau rawane ala wadde ngun jilloditiram caggal nde daka o sakino o yeehi yaade haw yetti paale haw yetti on président Oumar Sissoko e Mballo o wawi yewtimo e nder paale he ɓe jewti no fewi fodde eɓe joddi o wawi famnidemo daka o ko yahda e dow muɗum on kadi wawi weltade wawi kadi williteɓe hirani kadi daka o yo wat kono kadi so gayni daka o e yamru ceerno yo wadde jillu makko dillistiraɓe nder leydi Guinée Bissau saabu andudeɓe ɗin listiram sarade nde leyɗele ɗe ko hunde moƴƴere kadi en moƴƴini ha en din leydi mo daka o waɗata hikka kadi mo kalten e canki o kanko président Oumar Sissoko Mballo woni délégation timmuɗo waddu fayida ari tawtore daka o e wondinaɓe daka o no baddal kala beltima hen no fewi no fewi kodi so lamɗo jaaɓi kala hitande maɓe mbattakilaño e nder daka o kono kadi maɓe ballodir e yimɓe ha golɗe mbawlade lawol taw caɗeɗe ha caɗele gote e ngala hen Haali Abouba saminima jurimama no fewi ko mocciri won Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass feedo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi seno mima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen forces armées malienne woni fama ko koninkoɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui nder communiqué mabɓe wonde kay ɓe mbaɗino opération mabɓe opération ngaji pattamma limiji e nder leydi he ñande nogas e tati e nogas nayyi Doujal to nokku biteɗo Karsani eko taari ɗum kala Karsani noon en tawe 35 kilométre to banggue rewo ɓaƴƴo hirnangue wuuro Douenza ɓe jiiti toon noon ɓe koliri wonde ɓe jiiti toon base uji taw ko base uji e cuuɗorɗi ɓena pelle ceɓitiɗe de terroriste en ɓe hen ɓe kolliri noon ɓe mbari hen hewɓe no fewi e seɓɓitiɓe ɓe mbawi tigui yoɓade pittali hewɓe ɓe teɓima ɓe tettiniɓe kadi kaɓirɗe jonɗe no fewi ɓe nokkuɓe kolliri noon nokkuji ko wayno ñama e baale hakkude ñama e baale ene tawe kilométre banggue kilométre uji 5 to banggue funnague jeeni toon ɓe kolliri ɓe mbari toon terroriste goto to banggue 7 kilométre banggue rewo ɓaƴƴo funnague jeeni toon ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ñande nogas joyi lewru mai tawi eɓe garta ñanden kadi tawi eɓe gone gartal mabɓe emo ummiri to nokku biteɗo Inaraba ɓe
pelbodiri toon e sebbitiɓe hewɓe no feewi capanɗe 4 kilométre hakkude muma e menaka e garmi gara hen noon ɓe koliri wonde militaire uji mabɓe tato mbarminama hen ɓe kamɓe noon ɓe mbari sebbitiɓe hewɓe no feewi ɓe tettiniɓe motoji e autoji woni matériel roulant ɓe tettiniɓe kadi matériel kewɗo no feewi taw ko matériel de guerre ɓe jeehi tiki ɗon kadi fodde ɓe jiiti toon taw ko atelier ona atelier ko nokku taw ko toon ɓe keewi fewnude ɗina pitti taw ko bomboje pettoje tufeteɗe kala ha e dow laabi oɗon tigui atelier ɓe mbawi yiiti ɗum ɓe pirti ɗum ha sori ladde ha joni ko ɗiɗi mari keddoɗen Bouba Ka Traoré koye mawɓe fedde witende M5 RFP ko ngal ɗon catal ɗon wonno sababu ha Ibrahima Boubacar Keita ummi e jappere laamu kanko Bouba Ka Traoré noon o wiyama teɓ altine hanki nogas jeeɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi o nanga koto primature woni tigui to bureau ji premier ministre woni to bureau ji Cukkela Kokkola Mayga ko brigade d'investigation judiciaire kañum en nanguimo kanko noon ko kanko woni chargé de mission toon to primature to o tomo tawe noon e oɗo saaha joni e namde taw ko ɓeɗon dadiɓe e witeɓe BIJ e oɗo saha kala noon teskama tekkere surka hakkude laamu ngu hakkude mum e catala bitegal M5 RFP so tawi kay en nden ɗamina tigui e ɗeɗo balɗe ma yimɓe hewɓe kay nanggue kewɗe ma tigui ɗamina ma nanggue e nder ngal ɗon catala bitegal M5 RFP RM5 RFP ha joni khabruji men demgal pulara to leydi Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire ko kanyum Côte d'Ivoire ko compagnie laade diwaje de leydi Côte d'Ivoire e kala saha non e be beydo jellitade e nder Afrique laade mabbe non ene kewi lumbade kala saha e duude capitaluji yoga e dongre capitaluji e nder dongre Afrique ko boyani ko be tafino linkeso on ligni non ko ummade Abidjan direct faade Casablanca boyani dum tan joni be ciodi lana gorkata ko avion kesso e juude mabbe ka hinde Airbus ke hinde Airbus non A319 lana kanona fewna ko futuki ko fewna faade odo sa joni ko duubi jeeri tan ka yarata ha joni ko leydi Côte d'Ivoire keddoden leydi Côte d'Ivoire yahata subgoji mum koy lewru octobre 2025 ko lebbi sappo joyi heddi hakkude mum e yaadi don subgoji ta ko subgoji subade horeji leydi landa witeka era HDP woni landa lamuka be kuliri tigi wonde be cubi mbiri mabbe kay be cubi ma mburi mabbe ala mo be cubi non e odo saha so wana Alassane Dramane Ouattara horejo leydi ndi wonbe cubi kay be kuliri yo ngemban be yo ngembono landa kam be kuliri non ko on woni candidat mabbe naturel e subgoji 2025 tijjadi din ko non o holirama ko tigi yidde mabbe kay ko yo Alassane Dramane Ouattara yo jamtu 4e muma manda ko Gilbert Kone Kafana kanyum woni président directoire landa ka kanyum bayini khabaru altine hankio e nder nyobe njodi no tona to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ha do tawnon Alassane Dramane Ouattara haydar taw ala ko haali kay e ngodona mijo kanko Alassane Dramane Ouattara non e nyalawma hande on mo yara duubi capande jeetati e duubi didi khabruji men demgal pularam to leydi Nigeria sagatabe jogitibe mbadi tigi nyangu mumen e nder wuro wata tengo nder Nigeria nokko bitedo etade Nigeria be mbawi tigi yobade ton pittali yimbe jeetato jamurebe be biftima kadi temedere capande joyo neddo be jaade men be gari ko dow motoji e dow otoji ha do non andaka taw be bifti be holto kedi khabruji men demgal pulara kedde Afrique ala na batten sona jabulen musidde men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarandogo Alassane Oumar Mbodj salminama en calmitiba gali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabuji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o ko ɓen no lundiyankoɓe leydi Mali ko kamɓe dey wonɓe caggal leydi ɓe ɓenne dey mbi wonde bade laamu sabbudu ngu kañumne waɗi ko kañum enne dey kañumenne ma mbad kañumne transition taw ko civil en taw ko wonɓe caggal hono leydi ɓen ɓe toɗɗima magistrat mabɓe taw ko ɓiɗɗo leydi Mali biyeteɗo hono Mohamed Chérif Kone toon to leydi hono
Tchad ene wayno gila oɗo gardiɗo hono jagotoɗaɓe ko toɗɗa gila ñande nogas e nayyi lewru duuƴal ujunnaje nogas e nayyi ala mayi alima ɗum noon e gouvernement makko kesso o ene wayno ɓeɗo noddirteɓe taw kadi ko transformateur yen ko landa wiyete noon ɓeyde ngala hay goto mabɓe ala e gouvernement mo 5e république waɗi o ɗum noon toon to Madagascar to dey ene wayno ko woteji mabɓe ko fatti hono suɓade saɗɗiyankoɓe mabɓe waɗa ko ñande ñalawma taw kadi ko janggo o woni nogas e jeegay hon lewru ndu toon to Madagascar ene wayno dey ɓe ɓuri noon yakorade ko sukaɓeɓe wono jeegom e nder temedere ɓeɗon winditiɓe ko hakkude jaaro e duuɓi 19 ha e duuɓi nogas ene wayno sukaɓeɓe ɓuuri hewde to jibinande toon to Madagascar to ene wayno dey ko lebbi jeegom ko on taw kadi ko gardiɗo kadi kon leydi ndi André taw kadi ko radio e ilina toɗɗo yo won gardiɗo hono leydi ndi ene wayno noon opposition e oɗo saaha koko wino wonde yadani e sumgoji ndi ɗum noon e goɗɗo lawol ɓe peltitiki darade gam kay wiide kay ene suuɓo ɓen kadi kono sarɗiyankoɓe to leydi Afrique du Sud ene wayno noon wotiji mabɓe kamɓene wawde kay suuɓade ɓen taw kadi ko sarɗiyankoɓe ene wayno Lamdaka ANC wonɓe kay e nder taw kadi koye ɗoyngu leydi ndi ene wayno ko ɓe kadi tuumaɓe wonɗe ne gueɗe ɗum noon ɓe mbi wonde kodde duuɓi 3 e démocratie yagal e oɗo saaha noon ene wayno de kamɓe de aɓe jogui noon hono mettere no fewi e nimsa kadi mawɗo foof ko fayidi noon e batte rendoto ni ɓe mbini ko addi kadi firnaji ɗi foof koto fatte to banggue logement ji toyete ko ɗum addi hono caɗele ɗeyete ene wayno toon to Gabon ene wayno laamu ngu de holliti e inde jagorgal mabɓe ko fewti noon e ya garta ɓe mbi noon e nder lewru fandu darade ɓe mbi wonde compagnie mabɓe ma waw ƴettide wonno golle taw kadi ko toon to bowalaji duwoji mabɓe to nde tawno wonde koɓe dañɓe laaɗe ɗiɗi kese pul ɗum noon ya garta o ma waw kadi o addandeɓe hono gartam tigui rigui toon to leydi hono Libi ene wayno dey wuro ngo to Darma joguinoɗo hono caɗele kay ha wuro ngo mumtino fof guila e septembre ɓennuɗo o ene wayno kadi toɓoji gawi toon ha waɗi ni e yimɓe hewɓe bomi hen fodde ujunnaje 50 ujunere ɓen gummima e nokkuji mumen ɓe mbi noon ko réchauffement kono climatique o addi ɗum e wayno waynole hono weeyo o ɗum ɗon e oɗo saaha noon ɓe goni tan koye e mahirde seeɗa seeɗa ha wuuro ngo wawa artude eno wano ni ɗum noon toon to Tunisie yardate kafe de ko gardiɗo hono yidde mabɓe no ɓordi kay ɗen jakorde ko nande jagorgal kon ndendiri e jaccungol hani e jagorgal rendo mabɓe ɗum noon ene wayno dey ko ɗum yardate toon hono kafe Ghali Abouba ko ɗum resi tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sandogo gam weltare Ayawo TV gorkay wiyanda keɗatomi ko jange heblo sukaɓe Afrika nde tawno jange ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede idi Ndiaye golle ma jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ha to galle ceerno Djiby Sy to Nouakchott ko taari kuf Nouakchott ko taari ɗum kala habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Belgique puɗɗorɗen leydi Belgique jaɓɓima hande hoorejo leydi Ukraine laamu leydi Belgique noon ɓe podinimo wonde kay eɓe ballita leydi Ukraine
capanɗe tati avion taw ko avion ngaji ɗi guerre ɗo kay e 2028 avion ngaji ɗi noon koɗi hinde F16 idde mabɓe noon ko wallude leydi Ukraine no dartori kay woni koɓe leydi Russie ɓe kolliri noon yidde mabɓe noon ko livraison gadano kay yo wonna e nder hitande 2024 nde gonɗen nde koto leydi Palestine paaɗena la défense civile mo Gaza ɓe kolliri tigui talata hande o kadi wonde Israël joori bomboji mum e kanta ko kan doga molto yen tawateɗo to hirnangue wuuro witego Rafa ɓe kolliri noon ko famdi kala no gasi go neɗɗo wasi hen pittali mumen hewɓe kadi mbarmi hen hono ministére de la santé mo Hamas ɓe kolliri bila mabɓe sakkede ko fati kay e wasɓe pittali men tugui ko guerre o fuɗɗi jeeɗiɗi octobre fayi ñalawma hande o ɓe kolliri bilan sakkede noon eɓe jaaɗa capantati e jeegom ujunere e capanɗe jeegomo e yimɓe e capanɗe jeenayo e yimɓe jeegomo woni 36 091 mort ko wasi pittali men e nder ɓen mayɓe noon hen capanɗe nayo e jeegomo mbara tagui ko hakkude hanki fayi hande woni e nder 24 heures cakketiɗi ɗi so tawi ko bilan barmuɓe tugui ko guerre o fuɗɗi jeeɗiɗi octobre fayi oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe jeetati e goho ujunere e fawi temedere capantati e yimɓe jeegomo koto leydi Inde paaɗena to leydi Inde noon ko famdi kala sappo e ɗiɗi neɗɗo taw ko ouvrier ji kañumen mbasi pittali mumen kamɓe kala noon ɓe kalki kay koye nder min goto ɓe golloto noon ko hendu noon ƴiwonde hewde ndiyam yadude hendu kañum bettiɓe toon ɓe mbasi hen pittali mabɓe jiilaw ine jokki musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehli moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba to Madina Gounas ko Amadou Samba Lo so tawi ko kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocca gorko mo Saro Dogu kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on